Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yiɗiɗiraɓe am ɓe nder lesɗe duniyaru, fanen am nanoɓe belɗum gimi am, ɗum min mo moɗon General Sanda Boro. Mi dari yeso mon hande be seyo be belɗum ɗum mi waddani en hala festival tabital pulaku lesdi Ghana. Kala ha gonɗon fu nanoɓe audioji am, yiyoɓe videoji am nder teleji mauɗi, nder telegram, nder whatsapp, nder youtube, umme acce wakkati moɗon, kose avionji ngare potten Ghana, kose motaji ngare potten Ghana, kollen al'ada meɗen ɗabi'a fulɓe majjata. Imireni kala nanowo gimi am nder lesdi Afrika fu, giɗɗo gimi am, nanowo belɗum gimi am, sei to en potti Ghana. On jarama.